Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jam o bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyafa ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nguurndam Mamoudou Mbouldi Diallo, nde mawɗo men Yero Dooro Diallo, yurmeende Allah won e makko. Tawi hanki en ngarino heen haa hare Mamoudou adannde, caggal nde o faabi konu wuro yanaango ngo. Ɗum noon, ko e ɗum njiɗɗen jokkude, so Allah jaɓi. Ngal ɗo damal ko gaylinki wonti bees teŋɗe konu. Ɓe njetti eɓe ngardori e Mamoudou, te laamɗo meeɗaani mo yiide hay gootol. Laamɗo soyni omo ara, omo lombi e hakkunde mawɓe konu ɓe. O huli, o haawa. Holko ngal neɗɗal woni? O sikkatno on ko gooto e dahaaɓe ɓe. Nden ɓe kaalani laamɗo wonde ko dandi yimɓe maɓɓe dahaaɓe ɓe. Laamɗo telli e dow danki mum, ari haa yetti mo, totti mo junngo, wii mo, "Ɓiyam, aan dey min mbaawa yoɓde ma nde ɗo moƴƴere nde mbaɗanɗaa min." Laamɗo woni e mantude mo haa juuti, fokkiti, faati nder galle. Heddi kala nde o yii mo, o dartinoo mo no feewi, o wona e yeeɓde mo. Laamɗo yiɗi Mamoudou gilli mawɗi, yiɗi wattude mo e hoore konu mum, tawa ko kanko o poonoto denndaangal konuuji ɗi. Kono tan Mamoudou sali ngam hulde sababuuji. Laamɗo waɗi ko meeɗaani waɗde aduna so tefde tagaaɗo. Kono fof tan o sali haa yoori. Nden laamɗo o aandi e makko, noddi watulaaɓe mum, haalani ɗumen wonde ronkani gorko yo jaɓan ɗum wonde mawɗo haɓateeɗo. O holliti ɓe miijo makko heen, o teŋtini yiɗde makko wondude kulhuli makko so ɗum waɗoyaani. O diisnii ɓe, o wii, "Holno mbaɗeten waaji men, tawi o saliima wonde ko ɗaɓɓirɗen mo ko? Sabu neɗɗo baaɗo ni wonde gorko woppeta he yaha, ngam so huunde joloyi janngo hakkunde mum e laamu ngu, maw bonnu heen ko heewi. Walla so laamɗo goɗɗo heɓii mo, feere men bonat." Nden laamɗo joofni haala mum, o naamndii ɓe hol peeje maɓɓe. Kamɓe fof ɓe mbii, "So saliima haala ma tan yo ware." Ko ɗoon mawɗo pullo jaawanɗo ina wonnoo e watulaaɓe he. Laamɗo ina anndi no wayi ƴoƴde e moƴƴude peeje. Ummi, o yowi junngo, tawi omo heewi segre ngam ɗeeɗo peeje bonɗe kaalaaɗe. O wii, "Mbiɗa jogii heen feere." Laamɗo wii mo, "Hol feere ma?" O hucci he laamɗo, o wii, "Yo Allah ɓooynu laamu ma." Laamɗo ndaari mo moosi, wii mo, "A jaaraama." O heɓɓiti, o wii, "So ɗum ɓenni, mbiɗa anndin ma wonde minen, min keɓrete ko mbelka, min piyirte ko kuɗol nebam, min kirsirte ko laɓi teddungal. Te ngannda oɗo wona fina laƴa harte jooɓa, ko ɓii laamɗo to leydi maɓɓe. Ɗum noon, mbiɗa ñaagi ma no mbaɗɗa fof, fontu mo haa keɓa hakkille makko. So ɗum yawti, naamndo mo ko waɗi mo salaade haa nana ko haali, ngannda no keɓirɗa hakkille makko." Laamɗo teski ko haali ko fof, ƴeewti ɗum, tawi ina feewi. O jaɓi feere makko. Laamɗo yamiri yo Mamoudou nodde. Leelaani o nodda. Nden o ari, laamɗo wii mo, "Holko waɗi caliɗa wonde mawɗo peŋɗe konuuji amen ɗi?" Jaabi, o wii, "Mi salaaki wonde ko mi waawa. Ko adii fof, ko mi arani e leydi he. Arani ko ɓooyi e ladde fof ko kootoowo. Yanti heen kadi, mi nanata moosinkoore. Mo nanata haala yimɓe, waawata ardaade ɗumen." Kono laamɗo rewi ina tefa haw jaɓi wonde hooreejo konuuji laamu ngu, caggal nde laamɗo e mawɗo pullo tefi mo dumunna juutɗo. Nden tawnoo laamɗo yarnata ko doole kañum e tooñanngeeji, ko laamu sañ baawɗo fof fiya. So neɗɗo ina waɗee ɗowoowo konuuji, alaa e sago tawa ina ɓuri yimɓe cuusal e semmbe, kañum e waawde hare e feewde junngo. Ɓe tawi ɗee ɗoo geɗe fof, hono makko alaa e waawde ɗe. Ɗum fof e waade noon, tawi duuɓi makko keewaani, sabu tawi o ɓadiima 30 e hitaande. Jooni kay, o natti aynoyde, o wonti ɗowoowo konuuji e kala golgole ɗe konu Moosi ina haɗee. Nde tawnoo laamu Moosi lommbii ko hakkunde laamuuji mawɗi canndulinɗi, Moosinkooɓe ne ko sanndulinɓe limtete, ko e sanndulinɓe limtete. Eɓe keewi jinngol. Ko ɗum waɗi ɓe keewi añɓe e haɓdiiɓe. Ɓe ndeeƴataa hay ñalawma. Way Guyaa heedi hirnaange rewo, Boobo Julo Soh heedi hirnaange. Laamu Santi heedi worgo, laamu Dahume heedi funnaange. Jarma heedi funnaange rewo, laamu Fulɓe footti gila funnaange rewo haa hirnaange. Ko ɗiiɗoo sababuuji ngaddani Moosi heewde hareeji. Ko ɗum waɗi subaka fof woodan mo ɓe memondiri. Gila ndeen, Mamuudu watti ɗowde peŋɗe konuuji Moosi faade golwole, laamu Moosi ɓeydi huleede. Nde tawnoo Mamuudu ko gaynaako wonnoo, ina anndi laabi hare e no ladde yaarata, haa kooninkooɓe mbaawa hippanaade gaño ɗo tinaani, foti ko e wuro walla ko e ladde, tawa hay gooto tinaani. Ɗum ɗoon ɓeydi yaltinde innde makko to kala jookli e ndee ɗoo falnde. Yanti heen sifaaji makko kulɓiniiɗi. Nanalla makko mawni haa huuɓni nokkuuji ɗi fof. Daari makko caakti haa laaɗo heddi e leyɗeele. Falnde maɓɓe nani kabaaru makko. Tawi suudu baam makko ndu koko yejjitnoo ni wonde omo wuuri haa jooni. Ɓe nganndi omo wuuri, te ɓe nani ko kanko woni bees konuuji Moosi fof no mbayi heewde doole ni fof. Ko ɗoon mawɗo gooto siftini bappaañ makko, wi, "Mi wagginiino ma toppitaade ɓii mawne o, caliɗaa. Kono ƴeew hannde ko goɗɗo huutortoo mo. Aan a ɗani ɗo, sukaaɓe ina pije dow hoore ma." Heddii yimɓe ngoni e loowde bappaaño makko wonde ina foti addoyde mo. On waɗi yimɓe fodde penngal yo njah ɓe ngaddoya mo. Ɓe kebli, ɓe njehi. Ndeen ɓe njettiima, o moƴƴi e maɓɓe no feewi sanne. Caggal ɗum, ɓe kaalani mo ko addi ɓe. Ɗum noon ko yiɗde yo artu, o reena leñol baam makko. Ndeen ɓe ngasni haalde, o naamndii ɓe, o wiyi, "Mbele oɗon nganndi sababuuji jaltinnooɗo mi galle baabam?" Ɓe mbii, "Min nganndaa." O wi, "Bappaañam yaltinirnoo mi galle baabam ko sabu mbiɗa heewi ñaamde. Tawde noon ko ɗum addani mi riiweede e galle baabam, te jooni ko mi ɓeydiiɗo heewde ñaamde, nde so mi hootoyii kadi o riiwat kam gonngol, sabu ko haaratnoo mi ndeen ko haarataa kam hannde. Ndeen ko mi suka seeɗa ina haaratnoo mi. E ndee ɗoo ñalaande, mbiɗa waawi ñaamde ko yimɓe 10 mbaawaa gasnude. Ɗum fof e waade noon, yanti heen kadi, hannde mi wonaa beeɓɗo heɓtude, ngati ko miin woni mawɗo kooninkooɓe Moosi fof, te ɓe njiɗaa mi yaha. Ɗum ne, so ɓe tinii wonde ko miin ngaranɗon, ɓe mbaraɗon. Jooni, mbaɗoton so on pinii, ndawee law, kooton leydi men. Tinnoɗon woto neɗɗo fof anndu ko njahoton. Miin noon, mi waawaa hootde hankadi, mi woni luttuɗo gaay." Ɓe tefi mo haa ɓe tampi, o jaɓaani. Kamɓe ɓe kooti. Ɓe kaaltani bappaaño makko wonde ɓe mbaɗi huunde fof, ɓe mbaɗi e suuɗde, ɓe mbaɗi e weeñde, kono jaɓaani artude. Ɓe tefi penngal gonngal, rutti toon, kono kadi o salii arde haa woni. Gartal Mamuudu e galle bammum. Ndeen tefgol ngol jaañi, bammbaaɗo gooto nani ina yeewta wonde Mamuudu saliima artude. O naamndi, holi oon Mamuudu mbo kaalaton ñande fof? Ɓe kaalani mo wonde ko ɓii sehil makko Mbuuldi Jallo. O suumi junngo e hunuko, ɓernde makko metti, kiram jaggi mo. O wi, so tawii ko ɓii Mbuuldi Jallo, so mi yahanii mo, o arat. Yimɓe ɓe keɓɓiti mbi, ko ɗum tan yiɗanoo ronka. Ɓiɓɓe suudu bammun Mamuudu ndu keblani bammbaaɗo penngal ina ndeena mo ngam hulde taƴooɓe e nder jolɗe. Ɓe njaggi ñalngu, ɓe ngoni heblaade. Ndeen ɓe ngasni keblogol, ɓe nduñji, ɓe lombi bammbaaɗo maɓɓe, oon ina ɓitti koddu mum. Ndeen ɓe njettiima Wagadugu, ɓe naamndi galle Mamuudu, ɓe kolla. Nde Mamuudu yii gorko mawɗo o, heɓtini ɗum, ngati ko oon wonnoo ñeeño baam makko. Gila nde Mamuudu yii ɓe tan, anndi ko addi ɓe. O teddini ɓe kaaɗdi teddungal. Ndeen jamma ari, ɓe kirti haa ɓe kaari. O yeewti ɓe haa lelɗe njonti, o jiilani ɓe arkillaaji, ɓe leli. Mawɗo noon salii lelaade ɗoon. Wonnoo noon galle ko galle hoɓɓe, bammbaaɗo wi kañum waaloy ko galle Mamuudu. Mamuudu bismii mo toon, jiilanii mo sara arkille mum, bammbaaɗo leli. Nde yahnoo haa ɗoyli gadani, bammbaaɗo hafti, ƴefti hoddu mum, ari haa ɗo hoore arkille Mamuudu ɗo. O jooɗii, o woni e hoɗde, Mamuudu ina heɗii. Bammbaaɗo ina hoɗa, ina jaara bammum Mamuudu e maamiraaɓe mum, e njaatiraaɓe mum. Omo askina, omo haala no ɓe mbaanoo e ñalɗi maɓɓe, o holno suudu maɓɓe ndu wayi waasde, kañum e yaweede e hoyneede hannde. Jooni nii, ummiiɗo fof ma hono jawdi maɓɓe. Curo alaa, kajo woodaani. Tawi ko haalata ko fof, Mamuudu ina heɗii. Ɗoon noon, o yaltini hoore e arkille he, o naamndii mo, "Hol ko njiɗɗaa?" Bammbaaɗo wi, "Njiɗmi ko kooten booni. Njiɗmi ko kaɗoyaa yawaare, pirtoyaa manoore, nguurtinoyaa ko maayi. Mamuudu, mata tinaani ko waɗi hikka to wuro men ko?" Mamuudu wi, "Alaa, mi tinaani." O heɓɓiti o wi, "Miñi debbo maani ina ɓirannoo nayi mon haa ruggo burdaaɓe ɓe, heli loocol, lappi mo, yiɗi daade mo. Ko Allah tan haɗi mo daheede." Nde bammbaaɗo joofnata konngol mum, tawi Mamuudu haftiima dari, hucciti funnaange, tummini, ina herƴondira ñiiƴe, ina tama peɗeeli mum, ina ŋaƴƴinira e doole. Gite ɗe ɓeydi luggitde. O dari ko juuti, omo deƴƴi, omo miijoo haa ɓooyi, o yirli, o hucciti bammbaaɗo. O wi, "Ndeen ɗum waɗi, holko worɓe wuro ɓe mbaɗi?" Bammbaaɗo wi mo, "Maani en, maani en kaptiima, kono poola." Bammbaaɗo deƴƴi seeɗa, heɓɓiti wi, "Burdaaɓe njaari tooya torli yimɓe men, haa ko ɗoon tan waawi haalde." Mamuudu wi mo, "So en pini, onon ndawe kooton. Miin ɗo e balɗe mami ar. Jooni haɗata mi yahdude mon tan ko hulde woro moosinkooɓe yande men." Ɓe pini, ɓe ndawi. Mamuudu jooɗii haa anndi ɓe poti yettoyaade leydi Jelgooji. O fini subaka, o yehi to mawɗo pullo. O haalani ɗum wonde ko pellitɗo hootde leydi makko. Ndeen mawɗo o anndi pellital makko e kootol he, hankadi koko tiiɗi e makko, waggini mo wonde so omo yaha yo suuɗo, tawa hay huunde jolataa heen. Mamuudu wi, "Miin mi waawaa suuɗaade, wiyee mi dogi." Mawɗo haali haa tampi, kono Mamuudu sali. O wayni oon, o hooti galle makko. Ndeen o jooɗiima haa hiiri, o yehi to galle laamɗo leydi o ngam haalande ɗum wonde ko kooto leydi makko. Ndeen o haalani laamɗo laawol makko, Oon ina jooɗinoo tan giddi, fottini mo gite. Yeeso mum arti, wi gid, ngo ñirɓini no feewi. O wi mo, "Hol ko mbiɗa?" O wi, "Mbimi ko mbiɗa yiɗi hootde leydam." Laamɗo wi mo, "Aan kam ka jarɗo walla a ruuytat?" Mamoudou wi mo, "Kay dey mi yaraani te mi ruuytaani." Laamɗo wi mo, "Yah haa suba ngarta gay." Tawi laamɗo yiɗi ko so ronkanii mo, funta mo, yarna mo tooke, o maaya, foofto bone makko. Mamoudou noon ina anndi ko yiɗi waɗde, kono tan wi mo, "Eey, ma mi ar." Mamoudou ummi, runki, fokkiti. Laamɗo o ronki yondinaade e ndee ɗoo feere wootere. O neli e nder jammaago he faade gure saraaji ɗe fof wonde janngo suba law. Yaataw gorko fof ɗo wonnoo ƴefti njogitaari mum, ɓe ndaroo e kala laabi. Nokku heen fof ɗo Mamoudou rewi, yo ɓe mbar ɗum walla ɓe kaɓa e mum haa ɓe ngasa. Ɗee ɗoo dille kujjidi leydi ndi fof. Nde weetata tawi worɓe gure ɗe catiima laabi ɗi fof. Ndeen ñalaande koɗo fof naatnooɗo leydi ndi waraama walla ñalli e ɓoggi. Ndeen Mamoudou yettiima galle mum, leli haa subaka law, dawani galle laamɗo. O yetti ko adii nde laamɗo o fodannoo mo nde. Ndeen o naati galle, o tawi ɓii laamɗo ina darii e hakkunde galle. O neli ɗum yo haalan bammum wonde won paɗɗo ɗum. Nde laamɗo nani nelal ngal e yalti, tawi ko kanko fewji fuuntude mo, kono tawi waawaa yarnude mo tooke. O woni e sappanaade mo, e gijaade mo wonde so o yaltii wuro ngo, ma waɗ kono abboo mo, wara mo. Mamoudou ndaari mo, wii mo ko mbaawɗaa fof waɗ. Kono miin kam mi yehii. Mamoudou faati galle mum, mi yetti tan, haɓɓi puccu mum, dadi njogitaari mum, gila e ɓaaru, laañal, haa e gaawal, haa e silaama, ka faawi. O waɗi mbaaraagu makko, o naati e yolnde. Laamɗo tafi konu yo abbo Mamoudou. So konu ngu heɓtiima mo, yo artir hoore makko. Nden ɓe keɓtiima mo, kono hojom tawi o sarii ɓe, o wari seeɗa e hooreeɓe konu ɓe. Ko heddi ko ƴaari e ladde. O yawti. Wuro ngo faandi fof, yimɓe mum njaɓɓoroo mo hare. Kono nde wonata hojom, tawi o wari heen ɗiɗo walla tato, ko heddi ko doga. Ko ni o woniri, haa o yalti leydi Moosi, o naati leydi Jelgooji, tawi ɓeen ina kaari innde makko, kamɓe fof e waasde meeɗde yiide mo. Nden ɓe njii mo, ɓe keɓtini mo, ɓe njaɓɓi mo jaɓɓungal mawngal. Ko noon o woniri, haa o yetti wuro maɓɓe. Nden Mamoudou ari haa faandi wuro mumen, haɓɓiti puccu mum, hiirni haa jenngi. O anndi wuro leliima, o haɓɓi puccu makko, o naati wuro. Nden o yettiima galle maɓɓe, o naati, o tawi neene makko tan gooto ina jooɗi. Wuro fof ina ɗaani, hay gooto dillataa. Goram, Allah holli yumma Mamoudou jarabuuji keewɗi mbaaɗi hono ni. O wonnoo ko debbo galo, gen laamɗo. O dañnoo ko ɓiɗɗo gooto gorko. Nde bammum oon maaynoo, suho yaltinaa galle. Mawɗo debbo o wondi e ngun sunu, sabu gorko mum maayi law, te ɓiɗɗo jaltinanooɗo galle o ronkaama yo artu. Jawdi maɓɓe fof e heewnoode ɓe mbaasii ndi haa ndi laaɓi. Kadi kabaaru yettimaama ɓe wonde so laamɗo Moosi tinii Mamoudou yiɗi ko hootde, so rentaaki ɓe mbaran mo ngam laamɗo yiɗaa o yaha. Eɓe nganndi Mamoudou jogoraani suuɗaade. Ɗum noon tindinta ko hare. Te gooto waawaa haɓde leydi fof. Yumma Mamoudou o ina anndi so artii, o yii galle o no wayi waasde e firtaade ni, Ete omo anndi konɗo jawdi ndi o jooɗotaako so wonaa o waɗa ɗum. Yanti heen, burdaaɓe ɓe kañum en ne ko jaambareeɓe sanndolinɓe. Hay gooto waawaa haɓtaade ɗumen. Ɗee ɗoo geɗe fof tappondiri e dow hoore yummo. Hono no nganndirɗon no pullo wayi heewde gacce ni. Ɗii ɗoo miijooji nanngi yummo. Goram, o fooƴi tan, haa o ɗeɓi maayde Alla e mette. Ndeen o naati galle, yummo yii mo, heɓtini mo, kono ronki jaɓɓaade mo, o ronki woyde. O jooɗi tan, omo ndaara mo, haa o jippi, o haɓɓiti puccu makko, o humini. Nde o artunoo, o yii neɗɗo ina jooɗii e les caali, o heɓtini ɗum. Ɓe maɓɓondiri. O woni e woyde. Ɗoon yummo ne woyi, wuro fof fini. Yimɓe ngari ƴeewde ko o bone woni, kisi ɓe tawi ko Mamuudu ina jooɗii e sara makko, tan gulaali ngulli, wuro fof toɓi ɗoon. E on ɗoon jamma tawi bappaaño wonɗo waaloynoo e leegal he. Ndeen o nani wondu to galle makko to, o ummii toon omo doga. Ndeen o naati galle, o yii yimɓe ina ndenti, ɓe ina ngoya, ɓe ina njala. O naamnii ko o bone woni. Ɓe mbii mo wuro weli, ladde jaaraama, Mamuudu artii. On hafti jaɓɓii mo. Mamuudu ɓeydi mawnude e gite maɓɓe, nde tawnoo ɓoornii ko comci paaɗɗi, tuuba njula e wutte karte. Omo daɗi e dow heen paftol ñiirngol. Nde naange fuɗata tawi gayi mbaraama, maarooji e gaweeje ngunaama. Yimɓe ñalli e yanke. Nde tawnoo o dewlaani tawo ko surga, rewɓe fof ñaanti boombi mumen, cinki ɗumen haa njooɗi. Gooto fof ina waɗa ko waawi e moƴƴere mbele ma o ƴam ɓiyum. Jiwɓe ɓee ne moori, cuɗi haa mbayno sago. Gooto fof jooɗtorii ko kañum ƴamate. Ɓe ngoni e oo ɗoo mbummbaay e mbelemma fodde balɗe. Gure nootondiri. Kolli ina koɗa, bayli ina mbayla, ñaañooji ina ñaaña, gulaali ina ngulla. Heddii hakkillaaji fof ina miijoo holko jogori gollude caggal nde o tawi jawdi maɓɓe fof honaama, galle maɓɓe fusi, etee omo anndi konɗo jawdi ndi. So tawii ko jaambaaro, o jooɗortaako nii tan. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten ñande wonde so Allah jaɓi, caggal nde njiiɗen gartal Mamuudu e galle bammum, holko jogori waɗde caggal nde o arti. Ɗo kaaɗten ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.